Hettiyankooɓe rewɓe, worɓe, sukaaɓe, mawɓe, en njeertiniino ko faati e caɗeele fitinaaji baɗooji to bannge toɓɓe. Mbiɗen ɗeɗo toɓɓe hikka eɗen ñaago Allah yo waɗan heen ndiyam ɓuuɓɗam, sabu no hula annduɓe fof mbii, gila e sahaa Lamine Gueye en, Senghor en, gila e mo ngannduɗaa ko Ablaye Ly en kaalino, Mamadou Dia en, yantude o mo ngannduɗaa ko Senghor en, Abdou Diouf en, Ablaye Wade en, haa e garaangal Macky Sall e laamu. Toɓɓe hikka ɗe ina kula, nde wonno en njii ko ɗum fuɗɗi ko, ɗum fuɗɗoyi, en ngarta heen. Koko hulano, faayano, jeertinano waɗi. Holko waɗi? Holto waɗi? E holno waɗiri? Juumre, kono wonaa teyaade. E yeewu ko yaafuya mo Racine Malal Pam mo Mbakna yaafi leñol ngol fof. Wonande ɓesngu banndiraaɓe Hinnde Wayluɓe ɗo ɓe mbaawi wonde fof. Rewo ngo e worgo, suka heen e mawɗo. Waɗi muusalla, muusi no feewi, sen keɗiima jaabuuji ɗi. Waɗi muusalla muusɗo e nder nde ɗo hinnde, jaabuuji mawɗi, eɗen ñaagooɓe noon yo ɓe ndeento fitina o. Ummii ko e yimɓe ɗiɗo, sarii e kinɗe ɗiɗi, ko e nder leñol ngol ɓe njeyaa. Ummii ko e gure ɗiɗi, so tawii ko Mbakna e wuro meɗen Dunngo Alfa, ko gure kodduɗe, ko gure jiiduɗe, ɗe ngannduɗaa ko jam tan foti wonde ɗoon. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, fitina o mawnii, sukaaɓe rewɓe njaltii kuljinii, sagataaɓe ƴetti njogitaaji, kono Allah joomam ya usen ndiyam ɓuuɓɗam. Oɗo élection mo paaɗen, yo Allah hokku en wirde heen ndiyam. Hokkude yeewu Ibou Diallo mo ngannduɗaa jeyanooma e administrateur laamu Farayse. Ibou Diallo ko pullo, jibinaaɗo toon to Casamance. École IFOM, omo jeyanoo e major de promotion ŋaaji mawɗi. Kanko wiyanoo nde tuubakooɓe njogori yaltude Saint-Louis nde e Sénégal, administrateur foti wonde ko kanko. Kono ƴeewi musiba jaabol kaalanongol heen jaabta haa jooni, musiba nana yaha hakkunde Hinnde Jolfuɓe nde e bannda men Casamance e won nokkuuji. Ndarnaaɓe mbi, minen ɓiɓɓe Ndarnaaɓe, jannguɓe, annduɓe, janngo so tawii tuubaaku yehii, wonaa waandu ɓaleewu ummiindu e ladde, ŋaayoowu e leɗɗe, jogori lomtaade amen ɗo, min njaɓataa ɗum. Tawi Ibou Diallo addaama, fektaama haa yettiima Ndar, Ndarnaaɓe mbi ɗum laamotaako, rutti hooti cuuɗi mumen, woni mette. Jolfuɓe heewɓe mbaranooma e nder Casamance. On joktotan e haa jooni. Wadde banndiraaɓe, ndentoɗen. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ngarten e yaafuya mo kanko Racine Malal Pam, mo yaafni e hinnde nde, mo yaafni leñol ngol, mo yaafni wuro Alfanaaɓe, mo yaafni denndaangal banndiraaɓe. Kettoɗe. Eyi, banndiraaɓe, mi salmini on. Mi salmini on, mi laari jam mon. E onon Kawelnaaɓe, e onon Wuro Alfanaaɓe, e onon kala ɗo baylo woni, kala ɗo ñeeño woni, saka baylo, yo yarlo mi yaafo kam. Ɗum ɗo dey, ko kono naatiri ni tan, no haala ka naatiri ni tan, wonnarnooɓe Mbakna tan, on sahaa ni mi alaa ɗon, mi tawaaka, ko haaltee ɗo ko mi tawaaka ɗum, taw mi alaa ɗon. I nanmi ɓeen ngari noon, mbimi ɓee ɗo, kaalmi ko kaalmi ko. Mi yiɗaa reftude haala he. Jooni noon, onon fof, kala ñeeño ɗo woni, mbimi, kala ñeeño, onon fof, njarloɗee kam, njaafoɗee kam. Mi Racine Malal to Mbakna haaldata e mon. Njarɗee kam, njaafoɗam. Sibu enen ken banndiraaɓe no feewi, no feewi, no feewi. Ken jokkoraaɓe enɗam no feewi, no feewi, no feewi. Alaa fof ko alaa e hakkunde men. Mboɗo ñaagi on, njarloɗon mi, njaafoɗon mi. Mi fotaani ɗum haalde. Kono noon ko ɓe wondunooɓe tan nawori fof fof. Hay ɓeen mi yiɗaa haalde inɗe mumen. Kono Allah ne seedi, kanko alaa ko meeɗi wiide mi. Alaa fof ko woni hakkunde amen illa moƴƴere. Mboɗo ñaago Allah yo ɗum taw wone jam. Njarloɗee kam, onon ñeeñɓe fof njaafoɗee kam. Mboɗo tuubana Allah, mboɗo tuuba noon, ɓaade njiɗon onon, onon kon ñeeñɓe. Mi tuubani Allah, mi tuubani on. Njarɗon mi, njaafoɗon mi hakke koddiigu aduna. Njarɗon mi, njaafoɗon mi. Ɗum ɗo kam, mi ñaagaaki Allah wattude e hooram. Assalam. A banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ngannden ɗum ɗo poɗɗen ko reentaade gila jooni. Banndiraaɓe, njaayen hakkillaaji meɗen. Toɓɓe mbaɗiino, woodi no mbiɗen caɗeele bannooɗe gila ndeen, kono eɗen nganndi ndeen waɗooɓe politique mbaddannoo ko no coftal ɓalli ni. So a liɓii kam, mi limma, sen ngaynii janngo, liɓɗo e liɓaaɗo o kala kippondira, njallondira, njaafondira. Kono politique hannde o natti yettaade ɗoon. Ñaagaade goomuuji ɗi fof, banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, rewɓe e worɓe, sukaaɓe e mawɓe, Ngarten hakkillaaji meɗen, njaɓanen oɗo mawɗo mo ngannduɗaa en tiniraano mo bonannde. Ko mawɗo moƴƴo, joom hakkille, jontaaɗo gila hanki haa hannde. Konngol noon ina ɓoccitoo, ɗemngal wona puccu ko nana boya joomum. O waɗi, o haali, en nani, metti en enen kala, jeyaaɗo hinnde nde, mo jeyaaka e hinnde nde, kono kadi o yaasniima, njaɓanen mo nganto o, ndeentoɗen wattude geɗe baaɗe ni henna, sababu nde mone maɓɓe kala koye hinnde jogii, ina jogii banndiraaɓe muɗum, ina jogii sehilaaɓe muɗum. En njetti noon Idrissa Niang Thiaway, jeyaaɗo Waali Jantaŋ, kanko ñaanti en hannde e oɗo dolok, en njaarnimaama mo. Ko Abou Samba Diop o wonno ɗo, e Gando Jalal ko ɗo kaaɗten, haa yeewtere faande, so Allahu Laamɗo jaɓi.